Assalamu alaikum derriraɓe Kenya no mi wi on hande mi wurtoto do conseil en wurtiɓe FSNC ɓe démissionnino FSNC hande nda miɗon be ɗiɗo ɗum grand conseil en ɗum conseil en man FSNC kamɓe man fu ɓe ɗon nder wurtiɓe FSNC man ha jungo am ñaamo en ɗon gondi be Alassadio Allah ko jam Abbalaji. Yowa mi yetti Alaji en fo mi jaɓɓake ma be wargo ɗaɓɓitamin ngam laɓɓitina kubaruji ha ummatore lesdi Marwa. Yowa ha gaɗajo ɗo bo ɗum Ousmane Bouba Jidda kanko an fu o latake o grand conseil Allah rene. Allah seni Alaji en fo mi yettima be yalɗirgo hande ngam ha laɓɓitinoɗa kubaruji jaargal FSNC ha nder jiya Marwa deuxiéme. Yowa mi yetti on Kenya waɗi yimɓe kayefi on 12 on gurtake FSNC man on gurtake FSNC cak amma ha jotta on ɗo lutti o conseil en on grand conseil en kam waɗi yimɓe Marwa kayefi ɗume on hunde on ɗum meɗay samma waɗi ha Marwa ɗume waɗi on gurtake on 12 on gurtake FSNC ɗo Alaji Sadio. Ok, mi yettima Alaji en fo, c'est une question vraiment pertinente. Baɗeɗey ummatore kam dole ko sinkito ngam largo bojji amin ko artino min gari min sollicitino voix maɓɓe yo kamɓe bo ɓe jottini dedei komin kaɓɓotirno e maɓɓe jotta kam min gari depuis le 25 février min nasti commune Marwa 2 minin yimɓe FSNC no ko dillanta conseil nogas e jowo yo ɓawo nastuki amin man ɓawo ɗon kerelji puɗɗi seeɗa be hiérarchie locale amin donc minin kam min ɗon no tammini bana ko wowa ha parti ji luttuɗi fotino bureau national parti man ɗaɓɓitano min moy fu wadda version de fait mum ɓe gaɗa analyse ɓe gaɗa synthèse ɓe ndara de doynoy jahargal man ɓurata yahgo yo non man heɓanaki min muñi ha ko dillanta lebbi 4 après man be man fu bo minin ka ko min recevata ni sina insulte be injure donc jotta kam après min consulte ba peuple amin suɓɓe min population Marwa deuxiéme à plusieurs reprises min consulte ɓe jotta kam non dar ɗon jahargal ɗo ɓe mbiya ɓe giɗi kabaru noy commune amin hurata ngam minin garino dow maɓɓe minin jeyno ha plateau de télévision ji min sollicitino voix ji maɓɓe e hande kam nda min go min laamake e jotta kam no jahargal commune ɓe gaɗi ɓe 15 ɓe gari ɓe ƴamiyam semaine surpassé mbiyanmi ɓe yo dedei ko code général de la décentralisation prévu ha nder livre man kam ɓe mbi foti conseiller fu wodi droit ƴamgo information ha maire titulaire donc kanjum man min bonde dartimi code général de la décentralisation man koymi article 173 kanjum man ɗo tomi est favorable à leur demande ko ɓe ƴamino ɓe mbi foti ɓe keɓa information noy commune huratana mbimi wala probléme donc instruomi compte mi parcours ɓe mbiyata gerɓanmi maire par voie d'huissier min giɗi min keɓa information do ko laarani jahargal commune Marwa deuxiéme min jarani préfet mo lesdi Diyamare kañum bo copie gotel be délégué départemental mo Mingdevel on bo min jarani ɗum banni man kadi min keɓay jawabuji dedei ko hani yo ha ɓawo ɗon min tawi non man kam ɗum teddiri ɓe seeɗa yo kadi bo min lori min jooɗi jonde wonde feere be ɓen man ɓe min kuudata wonɓe conseiller en bana amin min jooɗiti fayen min daari jotta kam collaboration non kam wala hakkunde amin be exécutif communal ngam to collaboration ɗon kam nayi min keɓanno jawabuji dedei komin gerɓino lettrewol amin correspondance jangol no har maɓɓe yo non man kam warti ba ɗum moquerie kadi minin go min potay min rangda compte ha ba peuple suɓɓe min kanjum ɓurnal kam ɗo mbiyanmami Alaji en fo manque de collaboration avec la hiérarchie locale du parti donc minin bonde min citoyen camerounais min tammini c'est de notre droit minin man min foti min kita parti politique
ngam ha min ummino bo ɗum parti politique mi waɗi 18 ans ha OGRDPC comme trésorier de la section daga section Diamare centre 1 kanga mari cak Diamare man fou ha wari ha nga warti ɓe fragmenti ɗum ɓe gartiri ɗum section Marwa 2 Marwa 1 Marwa premier fou tagu kuɗo ha parti amma largo dede ɗo man ɗo kanjum sammere hala kam Aladji en fo dede ko mbawan mi wigo ma ni kadi yowa en nani dede ko explique ha dede waɗi no ɓe turti kamɓe bo ɓe gurtake e ha dede bolwuɗa ɗo kam jonta on ngalaɗon nder FSNC kam woodi torra on torrata population man jotta kam on ɗon no nder FSNC man ma nde on ɗo kuuɗa ɓe commune man ma ɓe nananta on ɓawde nde on gurtake banni kam woodi maniére no on gatta jotta ka heɓa ɓe nanana on na walla on gurtake noon on ɗon jooɗi ndara commune man banni minin population bo min ɗon muñi oho bambiɗa bana min gurtake formation politique FSNC ɗo hatta min huwango localité amin no waɗi collaborugo be mairie kam minin kam dole c'est parti pour 5 ans maire yiɗi maire yiɗa maire sali fou minin kam min collaboran be mairie kam pourquoi parce que nous sommes des élus a fami ummatore on suɓi min donc dede ko saloto man ɗo ñande conseil min foti min exprime voix ji amin ha conseil ɗum haɗaka loi c'est prévu par la loi min bolwa dede ko cinquuye ko cinquɗon ha Marwa deuxième yo ha ɗon man ha conseil man bo sous préfet wonan préfet wonan yimɓe woɗɓe fuu gonan ɗo man ɗo min exprime to dede ko watte bo fuu min mbawan défendugo jiyare amin man wonete Marwa deuxième man ok grand conseil biyeteɗo Sadio a yettama miɗon wayltogal Ousmane Bouba Jidda kanko man bo o grand conseil ha communauté urbaine ton e monsieur Ousmane Bouba Jidda ɓawo nde on gurtake ɗo kam woodi population ban yimɓe suɓɓe FSNC man dalila moɗon kamɓe man ɗo ɓe nani noon on gurtake e ɓe paamay bo jotta ka on gurtake banni man kam ɓe ittata on ha conseiller ku be grand conseiller man na nde on gurtake FSNC man ɗo ok bon aranol haala man kam miɗon yetta ummatore hokkundu min holore be ardinego be suɓego man ɗo na ɗum ummatore man nden suɓi min aranol haala kam min ɗon getta ɓe e ɗiɗaɓol bo min ɗon mbiya ɓe sey ɓe pamana min boɗɗum yotta kam hande ko salino bo mi biɗo ɓe on cuɓi min on dokki min dabareji no min kuura amma ardiɗo amin man ñawɗo mana hunduko ma ko wumi min kam kanjum lori min to mi accata bo yettugo ummatore ngam min sappo e ɗiɗo wurtiɓe ɗo ka pat min ɗon marsi Allah min ɗon marsi ummatore Marwa deuxième ɓe hokkugo min amana no min kuura e min kuwan bo jotta man nden nder duuɓi 4 luttuɗi ɗo nden man komin tan mi huugo to Allah mum ngam hikka ɗo kamɓe kuwayi jotta Sadio hokkima hujja seɗɗa o wima gaɗɗo mi parcours par voie d'huissier on notifie huissier ɓe ampli ha yehi préfet pat wala jawabu e nande woore bo ɗum waɗi ɗo ɗiɗabre bindol amin dow maɓɓe to jotta kam min bindata cika tati jotta kam to min bindi ciki tati kam min gurtake min galaɗon nder tayre FSNC jam iya parti FSNC ɗo min galda be muɗum mi bino ɗon ko sali ciroma yottaki ardago e mo ardini haɗo bo ñawɗo to goɗɗo jammo kam min kuwanno ɓe mum amma on man ñawɗo to ɗume mbirumami kanko ciroma o yottaki ardago o ardake kanko ardi jonta kam parti FSNC o wawan o nula vice président national mako wara senda marori ha sinistre en on bo wara hokkandi sinistre en kam mi tammi population victime ɓen cendantandi amma ɓe ngari ɓe cendanini population nder Marwa 1 2 3 fu ɓe cendanini population noon Marwa centre urbain ka warti sinistre ɗum pat en giɗum na ɗum politique
e o wawa lewigo mo on man ɗo an vice président national a waran marwa to a wari marwa ɗo mi yiɗi rencontre minorité yimɓe conseil écartiɓe FSNC pendant presque 6 mois 5 mois ɗo ƴamanami ɓe hujja ngam moi je n'ai jamais reçu l'appel mi conseiller mi wala considération ha nder parti man e ɗum parti man gan investisi am mi conseiller bo population bo hokki am confiance tutus suɓi min amma parti man ɗo hokkay min considération min ngala neɗɗako min ngala daraja sey goɗɗo goto palmari neɗɗako ha président national sey goɗɗo goto tan président national nanata andi oɗo andi o kam mi andimo do min sappo e ɗiɗo ka pat bureau national FSNC andami bureau régional bo wodano o wari o nomi bureau régional ça veut dire qu'il est conscient de ce qu'il fait ha yawnde en giiɗuɓe ɓe ɗiɗo ɓe ummi ɓe gewti o yewti o tubani jagorɗo mako oman hebbimo o wimo min ma mbiɗo huuɗa jagorɗo am an bo nga huuɗi am min mi jagorɗo ma ɗo he ay ɓe karlotiri ɗoɗa cokel maɓɓe gotel wala no minin kam min jooɗoro min jooɗo noon min ɗo takke ginnaji kam aɗon nder saare ko abboyjo goɗɗo na jawmu saare man ɗo rabbete anditite yo jota kam min kam nder saare FSNC ɗo min anditaka min ngala daraja min ngala neɗɗaku kanjum waɗi ummatore fama waɗi min acci e parti bo daga président national ha vice président national gurtoɗa bureau nga woodi comité central jonta a ɗaɓitan deftere statut FSNC ɗo e parti muɗum ɗo wala marwaɗo kata kam maranɗo nde sey goɗɗo goto noon ha heɓa fama yo no jahargal parti man woda ɗum kanko tan mari nde o hokkata nde o hokkatama nde janga ha pama sarɗuji parti man e wala bo mo mari affinité ɓadago président national ko bo président national ƴewnoto sey kanko goɗɗo goto waɗan parti na Alaji en fo e noy goɗɗo goto noon kañum o ardo ummatore noon kanko o wala na ay bien o wala ta entourage ɗum waɗanna min kaɓi ha min keɓa noon min keɓayi min revendique ɓe mbi min bindayi min bindaka min bindana moy min bindana ñawɗo na ko walla min bindana kayim kam o kam min kam mi huudan ɓe mako o ginnaɗo bo kanko ginni na wala no kawara yo ɗo man on objectif d'émission amin kam ngam ɗuuɗi fanti réunion ji ɗi ɓe gaɗi haɗo min tawaka vice président national tan dokkumami garɗo haɗo wala mo ɓe inviti grand conseil en garay min gi'ay ɓe toy ɓe toy conseil en gannoɓe révélation ji ɗo min gi'ay ɓe ƴewnaneyam ɓe ha min yewtida ɓe maɓɓe ɗo on pamarum man voilà donc ça veut dire qu'on n'a aucune considération et nous on préfère gagner le large min jooɗo jam min dara on devient des observateurs min ɗo observa ko min ɗo kam min ɗo observa on est des observateurs min jeeyi toon on est des élus min ɗon jooɗi dara ko min waɗa kuugal ngal yahay min jaɓa waɗata to Allah mum woodi a yettama grand conseil Ousmane Bouba Jidda en nani bolide dede ko yewti kanko bo ko ɓurata pusugo mo ha o heeɓi o wurtake hande FSNC e miɗo ɗo waytogal Alaji Sadio grand conseil e ban jotta ɗo woodi no balɗe caalide ha réseaux sociaux ɗum waɗino haraka seɗɗa dalila bolide en giiɗo ardiɗo FSNC mana Marwa wolwi o wi Marwa en ɓe anda Allah ndiyam ɓe gara ɓe darna ndiyam ɗum ɗo man bo ɗum waɗi bolide ha nder Marwa ɗo onon bo en tant que président sous section on ha on démission ɗo on pat on ɗo mari section sous section ji moɗon e yumɓe je tokki on kam kamɓe bo ɓe gurtotona walla kamɓe ka ɓe ɗo lutti nder FSNC man. Ok mi yettima Alaji en fo ba mbiɗa ñande ɗum waɗino ha yahunde man ha avenue Kennedy man
jemma man mi moftuɗo membre en bureau sous section am ha am ngam mi président section mawdi o ɓe ngari min carwidiri donc ɓe fuu man ɓe ɗo contre de ko sali man ha avenue Kennedy man yo daga nden ma min kam ɓe ɗo sollicitami mi ɓe mbi useni minin kam min ɗo min gi parti wanga kam dikka accugo nga wona observateur non pour le moment yo ni ka salori alaji en fo wodi on jettama ko ɗuɗa e non derriraɓe to Allah muyi ha jonta en ɗon continue amma jotta kam en ɗon daro ha ɗo en tammi ƴamgo haalaji ɗon ɗuɗɗi ɗo cuuɗi to Allah muyi pat en cuddi tan ngam nanema en ardini yimɓe ngam ha heɓa en tokkoɓe en keɓa en paman noyi commune mon wayi amma hande kam ardiɓe man zata ɓe lorake ɓawo e to en keɓi en kepti ɗume lorniɓe ɓawo woɓɓe bo keɓa to loroto ɓawo man to jahan yeeso man to yahan to yata on jettama ko ɗuɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh